min puɗɗori ngam wadde défendre enɗam nde wonno enɗam Allah ene yiɗi enɗam. Kala ko memɗa e enɗam tan jomum tina ɗum. Wonande koreji men fulɓe ɓe ganduɗa ene goni to leydi Mali, wona Mali tan, koreji men fulɓe ene to Gambi, ene to Guinée, ene to Niger, ene to Nigeria, ene Guinée Bissau, ene Cameroun, ene nokkuji ɗi pop fulɓe nan toon. Adan o laamuji gadan ɓennuɗi ɓe jinno serdirde en ko nde wonno eɓe gandi fulɓe meeɗa jabde yaware, te fulɓe kadi ko janguɓe, fulɓe ko anduɓe, fulɓe ko rimɓe, ɓe meeɗa jabde yaware. Allah waɗi e laamuji men nden ɓe gandi ɓe ittudeɓe e façon no ɓe mbayni weeɓata. ɗum waɗi ɓe gaddi ɓe ceerigu, ɓe ceerndi en, ɓe mbi fulɓe Fuuta, ɓe mbi fulɓe Fuladu, ɓe mbiye fulɓe Jeeri, ɓe mbiye fulɓe no wiyete Masina. ɗum fof ko seerndude en. ɓe mbaɗi noon ɓe punti en e psychologue e haqqillagal, enen jaɓɓen ɗum. Yehi noon ha hande jamanu pinal ari, jamanu internet ari, jamanu paamgol ari, en puɗɗima famde ko en sernanoɓe nde wonno ɗum woni maslaha maɓɓe, nde wonno